أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين assalamu alaikum bandiraɓe julɓe min gari hannde oɗo ñalawma kadi yettinnoon jewte l'islam garande en ɗo hannde oɗo ñalawma hannde noon ko ñalawma alhamisa lewru men lewru korka en yaara hannde balɗe nogas e jeenayyi enen goni ɗo e galle ceerno men jinnaɗo men ceerno men ceerno Tidiane Alpha Muslimen Ba ɗo e legal meɗen Modorno te oɗo ñalawma hannde alhamisa lewru korka hannde yaara balɗe nogas e jeenayyi wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mi salmita mama an tan goto ko calminɗa ko mi salmita mama kadi e dendagal biyowo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dendagal ɗo julɗo woni yo Allah waɗan ɗum moƴƴere toon ndegam wa jaɓandema toon abbuga eyo dendagal julɗo mon wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mi salmitanimama ɗum an calminɗo e ko calminɗa ko mbaɗi salmitano kadi kamɓe fof mbaɗi salminaɓe kadi kamɓe fof caggal noon ne jettuɗen Allah tabaraka wa taala towɗo o ene julɗen e annabi makko tedduɗo towɗo mo ɓural woni e muɗum ngal andaka ɗo haaɗi haqa gadiri hay goto wawa andude ɗum sowona jomumo hay goto anda yettuden Allah fof e korka ka darade ha heeɓiɗo e tawtorode en korka ka no wayni e dañde en kadi fartanŋe e luure baɗeteɗe alhamdulillah rabbil alamin mbaɗe sikki tan luural kam natti wonande winoɓe hande kam ene juuleɓe alay saago noon so tawi ɓe mbi koye falak alay saago koye so wiyama ko leydi yirlito koye falak ha guet mi anda falak to heedi manda ɗum kono so tawi leydi kay wiyama ko kañum wirlito wona nangue yata falak kay so ha gam ko dambali ha guete Arabie Saoudite kala no wino ko julde juulete hade mon addude ɗiɗo boneji e ko leydi yirlito nangue ko dari waɗi ni watti ni falak ha gama on mborama ndem ko juuɗe tati juuɗe nayyi wiyete ko makka yi hay goto ala sikki ɗiɗo duuɓi garɗi han gadi on gaddi hen bone scientifique moɗo mo mbiɗo scientifique koko haram waɗa ko barke Allah waɗanema ko barke kala ko hawrani deftere Allah scientifique ko haram scientifique ko haram wonande goppuɗo deftere Allah fayi e koɓe mbi ko kamɓe tuukoɓe tuuko ni e safruji mabɓe tuuko ni e kaɓirɗe mabɓe tuuko ni e konnguɗi mabɓe jaltuɗe din l'islam scientifique ko haram e dow ɗum yo yimɓe goppu Qur'an Karim walla so janggi ha gayni paya e docteur agal ngal walla paya e gande kese garde min fatirte hen ko gollal muɗum ngal ɓe mbaɗi ɗiɗo machine ngaji nani oɗo bouton nani sa ñoƴƴi o huɓɓat sa ñoƴƴi oɗo ñifat saɗa rutta oɗo saɗa rutta ko mbaɗɗa ko nani saɗa ɓeyda ko mbaɗɗa ko nani ɗum koye min jaɓi ɗum kono Qur'an Karim e scientifique o yiiti ko Qur'an Karim wiyanno ko yiiti hawre Qur'an nde jippinde en scientifique aɗa nene woɗɗodiri wonde yo almuɓe mbattu hakkillaji muɗumen kala ko janggi bata scientifique ala wona noon ene mbawi noon ligganade tubakoɓe kaala ko tubakoɓe mbi kaɗa kadi kala ko tubakoɓe kaali kaɗa ɗon almuɓe Qur'an Karim mbatti hakkillaji moɗon e Qur'an Karim moɗon scientifique Qur'an Karim technique Qur'an Karim faama walla mbasa famde koto neɗɗo ha guete kañum ha yaaha ene woppa deftere Allah wi ene rawi tubakoɓe mbi saka noon ɗiɗo radio ji walla ɗiɗo téléji eɗe jewta mabɓe ɓe mbiya docteur mi sa taƴi ya yara ɗum ɗo ya wanni ya wattani nelaɗo sa sallam docteur o ɓuura ɗum sowona Aliwel Demba Korka kefrel kuɗengel ngel binogol nelaɗo sallam anda ko wirni docteur en wawi ɓurde annabi sallam en wawi ɓurde Allah
الله كويم حالي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالم إلا خسارا كتم بارون أنو في بسانت في بي كتم بارون قرآن كو هدي فوفن الله صلى الله عليه وسلم جوكيتي حالي يبات كوارك ودون كالا سون دون تاجا woto tajiro ko buubi o tajiro ndem guldam tamroren wuli Nabi sallam be mi ko tamroje ya fuddo tamroje sadi jogi sardi yassiru wala tu'assiru ko Nabi sallam bi nangone woto cattine ma dama yaltani din l'islam kala kebdon tajire kono fuddo mo kam tamroje kam tamroren wuli mbiɗon docteur e mbiyode yimɓe tañi ndem gulɗam hay hal pulaar en tan mbi fabrique wi ko ndem kono yaade gulɗam mbiyan pasɗam kam hay ɗum on donki andude hay ɗum on gandata ƴeewe ko mbattonɗe nde tar Allah he ko ƴeewe ko gaddan ko gonga oɗon laaɓa deedi mbiɗon ko ɗon laaɓa deedi e yimɓe kono yataw laaɓal deedi ngal laaɓton yimɓe deedi ngal yataw ngal yaltani deedi l'islam tugi ko korka dari ko faade hande oɗo subaka mo jogi ɗen mbattaki tan def jewte nayi e radio Mauritanie fof ko doctoragal haalte doctoragal kaltengal hen ngal pop ala ko ngal umbodire ɓurani haydara hay seeɗa hay hunde ala ko ngal umbodire ɓurani haydara goo ko ɓartumi heɗade radio Mauritanie jewte mumen ko hono hikkani jewte nayi balɗe nayi walla balɗe joyyi ɗum ko docteur eɓe tan gadda docteur eɓe wona tuguniɓe e deftere Allah de tuguni koye defte tubakoɓe alama fof kalɗo hen hadis walla ko nandi to ɗon tajire ko nelaɗo sallam yamiri ko tamoroje sa ronki e ndiyam sala to wala ko nandi kono yo tajira ndiyam gulɗam mo walari Allah wa suguma an hamiman hay goto mo yiiɗa wadde ɗum de goppe en jetti Allah no feewi koto jaruɗan hanki e jaruɗan ko modduji mi ñagornoma onon hanki onon dendagal julɗo bi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasuluhu pelliɗo yaltinde moddu muɗum fof yo tinno kam ñalawma hande o woto wallande wona naforam min mi ñamani modduji mon tawo mi wiyani yo dokkam min tawo mi wiyani komi almami tawo ala ko onon julɓe ɓe mbajotomi ɓe laaɓande on reedi yon tino mbatton hakkillaji e modduji moɗon dokkon ko nafata ko no nafarata ni alhamdulillah rabbil alamin kala ɗo yahano kam kala hen ko yeddetno adan ha e wattan fof Allah nana feññina ene jeeya ko ɓurno ɗon salade wiyeede yo muddu hoore yaltinire kalis ɗum koye mbino ɗon tan ko harmi ala hen fof komi nanani hen duuɓi 40 mbaɗa doka ɗum 40 mbaɗa doka ɗum mudduji ɗi yoɓe jaltinir kalis ɓe cakko miskinaɓe ɓuuri wawde humtide haajuji muɗumen ɓe min fato Rasul sallam wi ko ni ko maaro ko bursu ko naggam ko ni ko kosam aqiid kosam jorɗam seliyade ari jaltine soɗon mbawi oɗon mbawi mudarade ɗum ha ɗo e ka heedi ɗo e ka heedi ɗo wiyoɓe ɗo ko seere ɓe kaldanomen radio ji hen goto heeɓi jabade wi so tawi a wi an yo muddu o yaltinire kalis beele neɗɗo so hokkama joni ujunere ene wawi ñamirde noon ujunere nde on ko ɗum jaabi kam on woni gando mabɓe noon dow rowo mabɓe keɗeteɗo so haali a gayni a haali gonga yalla nurɗi gandal ngal on de wi kam so tawi beele so mbi asakal yo yaltinire muddu yo yaltinire kalis beele neɗɗo so hokkama ujunere ene wawi ñamirde noon o de woni ganda mon onon ka hennaɓe woni gando mon mbiɗon mbete maɗo ko mbiyaɗon ko mbiɗon Nelaɗo sallam wi ko walla gawri ndi ko Nelaɗo sallam wi ko beele so tawi on dokkirama noon ko noon ñamirto tan ande kay neɗɗo jaborade hunde gandal e haqqilantagal walla e needi jiida e jaborade ko wona ɗum ɗon hani andude ko jaboto e ko haalata ngol konngol nde nannomi ɗe faade hadde duuɓi 9 binoɗo beele so tawi wi asakal yo yaltire kalis o beele ujunere nde jomum ñamat beele ƴakkirta noon beele ujunere nde ƴakkirta noon goɗɗo o jaabi so tawi hokkama ɗo joni ujunnaji ɗiɗan paɗa ko baari e bitikaji ngala toon waɗini wattini holno mbatta goɗɗo o wi ko beele neɗɗo ne wawi yalti kamɓe fof ɓe keeɗi danam de
goɗɗo mbiyata so tawi yimɓe mbawi yaltinirde seliya ɗum fof waɗi eɗen jaada hen dendagal gueɗe fof eɗen jaada jamma e ñalawma ha alhamdulillahi rabbil alamin hande mi mbawi suutude dardam e dadam radio fulɓe caggal kettinɗen toon yewtere Ousmane Diallo biya ko machallah ala Ibrahima o caliɗo woppude ɗum o o faɗa alay saago alhamdulillahi rabbil alamin mo wadde yewtere o mo ganduɗen aduna fof ne andi Allah hokki fartange julɓe ndew adi haalde kadi ɗum ɗo ndew yanti e ngol ɗo konngol ceerno Habibou Ly en calminimo en calmi dendagal galle makko foof no fotiri hoore e hoore eɗen ñagoromo Allah judde balɗe battane moƴƴira foti kanko ceerno Habibou Ly mbimi goto mbinoɗo jowrade annabi sallah wona mo himmo ko wonde neɗɗo so haali ko ani a wi ala haali gonga wi ɗum haali gonga Ousmane Diallo o wi yimɓe fof poti wattude ko hakkillaji e mudduji he tottira kalis omo heeɗi dandam ne kam fof ɓe keeɗi kanko Habibou Ly goto kam o dewi ni yoɓe tottir kalis saabu ko ɗum ɓuuri wonde nafoore e miskineɓe yo newne reɗo miskineɓe o haali hen ko heewi kanko Ousmane wona o sikkanno ko mataw ceerno Habibou mataw ande wonko ceerno o sikkanno mataw ceerno Habibou Ly kañum ko jeenaɗo kalis ko haalata ko on yanama ko ɓooyi wona joni on kalis a wani ɗum on adi wadde commerce aɗa on adi wadde commerce o wi joni noon ɗum ɗon ene yaltinire kalis o ha kay dagu yaltinire kalis te onon almeɓe o hejmiri onon almeɓe koye moon onon koye moɗon vajuji moon battonɗi modduji ɗi yoni yaltinire kalis ɓuuri wawde nafde neɗɗo oyi saabu neɗɗo rokkede oyi hande goto moɗon fof oɗon mbiya ko maaro oɗon mbiya ko naggam ha o yetti hen koye jambur o wi so tawi on mbi tamoroje ko ɗum nelaɗo sallam muddeteno ɗum hande wona goto hande son mbiyamon coppire ɓoton tamoroje on mbawa kergol muɗum oɗo masala goto yoni gonɗinɗo ko wi o yaltide kalis ko on kalanoma nde Allah wi yuridullahu bikumul yusra caggal nde o haali hunde e korka o wi yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yuridullahu bikumul yusra kala ko Allah newnani on eko farli e moɗon muuyi e moɗon tan ko jaam wona yo sattu ko yo newo yonewo o noon caggal en gandi yonewo o ɓaade yaltani sharia muddorade kalis o yaltani sharia muddorade qima o yaltani sharia muddorade halis o yaltani sharia waɗi on jaggude ɗum mbaɗon ko nafata jomumen ko an hoorema an ɓeto coppinoytoɗon ɓeta gawri o yadema ha jeeraɗo ñongi gudde tuuma fifil ande kay mo dokkata onen ɗo dammude galleji muɗum kuccidiri walla ko nande hen ya taw salamu aleykum wa aleykum salam mbiyatoɗa mbiya ɗum nani onon de kadi mbi in tubdu sadaqati fa ni'imma hi wa in tukfuha wa tu'tuha al fuqaraa fa huwa khairul lakum gajoɗon ko tubdu sadaqati fode ha ñemtine amma ko heddi ko bon maɗa rokka halis aɗa andi kay ɓuura ɗum maaro haysere ma heege saabu so tawi a rokkimo joni kalis o ɓinguel nani ene rema ko guila hanki babami ala paɗe babami ala wutte babami ala tuuba sa addanimo 50 maaro nde o yeeyoyta ha ɓinguel ngel deƴƴa e sa addanimo kalis holko ɓurata yawde ɗum woni yusru o ko newi ko ɗum ƴewete yimɓeɓe kala ko ɓe lurodiri soɓe ɓooyi ƴewtade maslaha o tan yoɓe garto e maslaha soɓe gartode maslaha tan ɓe pawodirat kono wi tan haɓɓade tan en kaali hen guila ko ɓooyi mbiɗon koye zammanalaɗo ko ɗum e ɗum mi hokkino hen masala goto mbima on matenalaɗo sallam kam nde mbiyaton nde mbiyata yo ɗum ɗo modi yo ɗum ɗo nden pharmacie ne wonno nden kalis ko wiyete ko jogue madine tan ko wiɓe tan Sadio ibn Rabi Ousmane ibn Affan Abdourahmane ibn Awf ko ɓeyde goto hen fof kalis mum ko ɓuuri taw ujunere pharmacie ala fonctionnaire uji ala haydara ala mi yehino ha man mi tindol jomum ne heeɗi dandam nde nanɗo Hammadi Kounare ɗa omo heeɗi pottume makko subaka omo jogui bool ceernaji goto en arno ene jippi galle mabɓe wiye ceerno Harouna Diatara ene jeeya Sadel
mbaɗa yaha juuroya ɗum subaka Naam. min potti kanko jeyaɗo Allah Hammadi Hunaare Nadio Naam. omo jogii bool mawɗo Naam. gonmi yanade mo wiƴam Naam. an koye alaji hannde a dawri lam koye mata hannde ka mbiyaɗo ya duggoy Naam. o wi ala Naam. gonmi koye sodoyde modduji Naam. mbimi a rokkirta kalis tan tokka jomum ɓe o wi ala Naam. ko ceerno Mansour wimin ni Naam. ayi Naam. mi fotani hen dande Naam. Naam. mbimum a rokkirtamo kalis omo heewi danam ɗimi o gonɗa Hammadi Hunaare ɗo Naam. so suuri kam so tawi mi felwata Allah suurmo Naam. ɗum e hannde ene wona duuɓi 41 Naam. so woodi Naam. 84 Naam. lime faade joni lime 84 Naam. mbimomi a hokkata jomum o wi ala Naam. ceerno Mansour wimin ni Naam. mi deƴƴimi haɗani haydara Naam. Allah waɗi mi yeehi mi tawani ɗon ceernajo o mi hooti galle Naam. mi jooɗima ha juuti Naam. mi arti Naam. nde gartum nde calmini momi kanko ceernajo o Naam. to maaro koto en sari e suudu he Naam. ene joowa waɗaka hay e bool ceerno Naam. ɗum mbiyam ceerno an koye dañi hannde maaro ɗo ko e ceerno ɗum ɗo de ko jeeɓe Allah ɓe tan gaɗɗo modduji mon Naam. min garmi darde ko garmi ilaade koko dañi Naam. komi nawtowo Naam. somi rokkatoroma kay kalis ɓuuranimi mi takkatamo kanko ceerno hawru o manamayi Naam. woy ɗum ɗo joni mi wawa hokkirde jaadi geɓɓe ɗe Naam. kadi mi wawa hokkirde kadi mi wawa yeeyde Naam. duuɓi 45 Naam. ceerno ene yirlo ha artiɗo Naam. ha duuɓi wattan Naam. ceerno meɗen ceerno Amadou Yero Kiiɗe naati hen tigui rigui Naam. ala fof ko heddi Naam. wi rokkede ɗum de on saaha ɓe jiiluyi hade seeɗa mabɓe mbe Oumar ibn Abdoul Aziz en Naam. deke maaro han kadi ittude maaro nde ɓe ƴewata lesle muɗum Naam. ala haɓe taw l'imam Abou Hanifata radiyallahu ta'ala Naam. e Oumar ibn Aziz ɓeew kay ene jaltinede qima Naam. e sahabaɓe woɗɓe Naam. ha joni Naam. min kam ɓaari komi haalpular ɓi haalpular Naam. bandam Naam. hooram Naam. darima Naam. mo potano mbiya wi ala Naam. walla kam wiya mi mbiya ala Naam. min kawri e konngol gotol Naam. alhamdulillah rabbil alamin mbaɗa yetti Allah e ɗum min Naam. mi yetti hen Allah no feewi Naam. kanko Habibou Ly o tan kanko ko walare Naam. e banggal ɗo kayɗo ko walare Naam. goto ƴettata Naam. joni kanko Ousmane Yelel caninogel biyengel kama salata ngel yo namdo ceerno Habibou Naam. o mande yadantake ɗon Naam. ɗum suufi yo namdo Naam. neɗɗo ko haɗɗum yedde Naam. anda ko haali Naam. an aɗa wiya ka julɗo ɓi julɗo Naam. so tawi a wiyama hunde ala e Qur'an karim walla wodani Naam. hadema saɗilade hen Naam. aɗa ngata hen juuɗe ma tigui rigui Naam. yatawa jogani ɗum dalil Naam. ko dalilu tiɗɗo Naam. wona dalilu bolle puuɗejo Naam. bandiraɓe mbatta kelle mudduji moɗon tottireno ceerno Habibou wi ni eno Allah wiiri ni Naam. kene newano Naam. totteteɓe Naam. e ken newanoma an tottowo o Naam. goɗɗo téléphone kam ɗo Gabo e subaka enen min kalda Naam. o wi ceerno e walla hanke yewtere ceerno Habibou wonde minen fof min beltima hen Naam. o wi kadi ko haali ko gonga wonde lor o Naam. o heɓata jomum ene maaro he ko o wiƴƴo tan minen min jigga sakuji 100 min coodata ɗum Naam. jomum adda e birkaji amen Naam. yahay min 200 Naam. o waɗande kay perde kay ɓuranɗo perde kay ɓuranɗo Naam. ha ko sooda 100 Naam. jaha jewtata 200 Naam. maaro ko Naam. aɗa ande ƴiyata so 200 ɓuuri humtude haaji e 100 Naam. 200 ɗe joni Naam. ko jomum jaɓiri ko Naam. ene wawi yebde kurayel mum Naam. sooda hen logel muɗum ɓuuri kono maaro ko Naam. to woni sattira hakkillaji moɗon Naam. kala haaloɓe foof no potiri Naam. kala wurtoɓe ene dendagal dewal Allah yon mbaɗiri ni Naam. ko moƴƴata tan yiiɗa noon Naam. jeddi noon ɗe jahata ɗon mbaɗa taara yirillo ko no mbattirɗon haqqillaji moɗon e haalaji bonɗi heeni Naam. son battiri noon haqqillaji moɗon e haalaji moƴƴi e Naam. walla on mbemata Naam. addani on nande haalaji bonɗi ɗi noon ko salade on heɗade haalaji moƴƴi ɗi Naam. so gertogal salima kus nanat pap doy sago Naam. so gertogal salima nande kus nanat pap Naam. te ko gotol nanata Naam. gertogal noon so tawi woppi unoɓe rewe teenoɓe Naam. janggat joftude Naam. kongude bonɗi mo tawi min kaala min mbaɗa haala min tan goto min watani e goto Naam. ko haɗi on wattude hakkillaji moɗe kongude moƴƴi ɗi Naam. ndewron ɗin Allah Naam. so ndewino kongude moƴƴi ɗi Naam. kongude bonɗi Naam. wala on naata e ɓerde moɗon Naam. mon beddo Naam. kono mbiɗon ko loppet Naam.
neɗɗo haala konnguli 16 taw ko Allah wi nelaɗo sallam wi konngol gotol ittere ngol neɗɗo penowo walla bonnirowo diine fennira ɗum bonnowo diine mbiyoɗo oɗon ñaama ɗum te an a wiyaka a wiyataka ko haalte ko deftere Allah haalde deftere Allah so haalama tan dañata mo nawide jikka muɗum deftere Allah e sunna sallam kala nde haala dañata mo nawi jikku muɗum ɗum on mbawa salade on puɗɗani mi fuɗɗani goɗo a fuɗɗude so nanani noon mbimi so tawi no kaƴortoɗon konnguɗe bonɗe ɗi ni hay so oɗon darno tan hay so oɗon jahno tan darno ha o kam ko jaɗo ko bajoroɗo kay oɗon gonɗa ana haldo hammanda sir ɓindo haram ko joni nanɗa konnguli makko a ɓoyinede konnguli makko de bonen ko mbaɗɗa so wima ya woppu nguyka a jaɓɓata so wima ya woppu zina a jaɓɓata sa wima so tawi ko dewel maɗa sa wi woppu meta jaɓɓata sa wi woppu heesal jaɓɓata ɗum foode a nani ɗum ko naɗa kon daw wiɗo tan ƴettere guddet tan dartiɗa aɗa bulle Allah ɗum batta hakkillaji e diineji moɗon he ko mbasinoman hanke ha hannde tinoɗe onon haalpulaɗen kala julɗuɗo won tinoɗe mbatti hakkillaji moɗon woto nangue mut hannde on dokkani mudduji mon jawonɗe e mudduji moɗon he jaccoɗe dukkire no nawori so tawi on mbiyama noon maaroji ɗi en mbaɗi leƴƴi 1 2 3 4 5 gaweje ɗen mbaɗi leƴƴi 1 2 3 ƴeew an ko newani maɗo doole ma kaɗɗa ɗo doole ma tolni ɗo kaɗa ɗon so wiyama kilo 200 ene woodi kilo 300 ene woodi kono kilo 120 ene woodi kono ene ñaamo jomum kadi wawi wiide ñamata koɗo maaro kono ñamata coggu kalis o coggu maaro ko ala wona gonga walla docteur mbiɗon muddu o wona mbiɗon ko kilo ko 200 o way nana galle muɗum ko miskino oɗo noon ko 150 koɗo noon ko 100 joni noon ko 100 koko ɗon doɗe ma kaali ko mudduji ma 5 walla 6 a ari a tawi miskino joni tan no yungini mi waddi on Allah itti 100 ɗe a rokki ɗum ɗenima ala ɗo doole moɗon kaaɗi ɗon kaaɗe ɗon rahimallahu mir'an arafa qadrahu wa waqafa dunahu ko neɗɗo sallawi Allah yurmimo neɗɗo ganduɗo ko wawi fodi mum daaƴi ga muɗum hay saɗa wawi yaltinde 700 muudu 400 ene woodi fayi 400 he ko heddi ko kadi ma dañ ɗo heedoyi ma dañ e farillaji kadi ɗo heedi neɗɗo ñamta arsugue muɗum ñalama goto ono bandiraɓe maaroji ɗum ɗe mbayni kala ɗo doole ma tolni hen kala ko neɗɗo nawi jeere sowona guyka ene artira jaam kala ko nawɗa jeere aɗa artira hunde sowona guyka ay wonko jeeɗa ka sa nawi jeere tan artira tan koɗe guyka sa nawi tan artata wattake e ngal ɗo gueɗal lewru ndu ari ha ɗo jaccoɗe e mudduji he e ko nelaɗo sallam wino kadi man sama ramadan summa atba'a 6 min sawwal so neɗɗo hoori korka ha maayi korka ha maayi o hoori 29 o yi lewru korka maayi o yiyani 29 o hoori 3 o timmini summa atba'a 6 min sawwal summa kam ko arbere kono ɗeɓi wonde pular hankadi sabu halpulare mbi summa heewe lawan walla mbi summa heewe lawan ene anda kay kala nde summa ari ko gasi summa fuɗɗortaki onon nafiyankoɓe min mi janggani nafu mi anda mi jangi summa amanu summa kafaru summa amanu summa zadu kufran tan ko lakal jomum fayi ɗum kam hayi dara ala hen goɗɗum nani summa so tawi neɗɗo hoori neɗɗo sallam wi so neɗɗo hoori korka ha gayni man sama ramadan so neɗɗo hoori de o wi ha gayni nder balɗe 29 ɗe walla e 50 a hoori ha a gayni summa arba'a 6 a rewni hen balɗe 6 humtora ndu ene wayno a hoori hitande ɗe yoga e moɗon noon funtoɓe yimɓe buuroɓe yimɓe taw ko onon seeranɓe hay ɗum mi nani ɗum hay e subaka he toraji murtantoɓe kaala waji goɗɗo namdi wi beelen ɗo o balɗe jagom ɗe hoore ɗe o reggodirat walla ala ceerno wi ala koye sawwale tan ala ceerno wona gonga
hadis o wiyan noon saɗa wawi balɗe jeegom ɗe ndeggudira ɓaade ko sunna o mbiɗa ko annabi sallallahu alaihi wasallam yamiri kono waɗ femmi mbubu sakana den tolur mbimi ko femmi mbubu sakana den tolur ana hoori lewru no worno alhamdulillah rabbil alamin dañ jam heddima ko balɗe jeegom aɗa fawa hen holko mbiyataɗa ɗo e ɗo sellani masala moɗon o sellani kono radio Mauritanie subaka moɗon titta sawwal mo kaluno sellani fuɗɗaki goɗɗo kadi namdi beele kanko neɗɗo o so tawi omo rewe omo wawi yobde sitta sawwal o woppa ko rewete ko o daña baraji ɗi mo fukkani kay foftani deweteɗo ñamade won wawi gattude aɗa rewe takusan a ari a juuli takusan nangue ene wujjina hadema wiide aɗa fawa walla aɗa sakkana futuru aɗa sella mbatta hakkillaji o kalten go eko uddi toon ko bawɗo foof reggodira mo wawi o jooɗo taƴdirde nde sellata hande sellata janggo sittan min sawwal koye haydara boy kono achara zulhijjata ni sappo taske o feccataki a reggodira tan saɗa wawi sa wawa joƴƴina ono yewtere moɗon hande radio no action oɗon kalanmi oɗon yewtu oɗon gandi koye mon masalaji ɗiɗo ɗiɗi uddiɗon o pen wona gonga woto mbeɗɗo julɓe e ceekol neɗɗo wawiri fof yo hoore sawwal ala wona gonga yo reggodiri gueɗel ɗimmel guel kadi yo neɗɗo woppu ko rewete ko hoore setti sawwal o so gani yoɓoya so ma yo yoɓani noon ɗon yimɓe ko yedde walla goɗɗum e goɗɗum kono seeɗaɓe oɗon gandi Allah ne hokki on nananede Allah ne hokki on jaɓanede Allah hokki on fof oɗon ƴettoɗon ɓeyɗo namde yimɓe e cukkiri te kalɗo o wayi kuccuɗema kono haala nayi ɗum ko ɓooyi mo fukkani foftani mo gaynani hoorde kañum waɗɗaki ɗum yoɓ ñamade ma yoɓ ñamade ma ɗum koye ɗon gandi ɗum ko tara yirilloji taw ɗon tampini e dumaɗe sa gaynino si tammi sawwal o hoore balɗe ma jaagomo sa wawa wona force so tawi heddima noon aɗa hoore hen hande balɗe jeegom walla sappo e nayyi sappo e joyyi sappo e aha ko gonkay a waɗi kono amma ko nelaɗo sallam mbi ko ɗum an a waɗani ɗum fuɗɗaki harbeji moɗon jeeɗiɗi gandonne kadi pommugal ngal kadi e jamaji ɗe pommo toon ɗi yataw on dañani dinguiri yataw gantu waɗani so jii ko wayno Makka en walla guure goɗɗe walla Dakar en pommete koye jamaji dinguiri mbeɓani kono amma ene gaga Fouta gaga gonɗe ga kala ɗo dinguiral woodi gantu ala wona ndiyam wona haydara ɓaade ko sunna mbatta sa pomme jama maɗa pomme re dinguiral bowal tawi paɗe ma juule jama juule jama maɗa hitande a darte muuri ñalawma goto aɗa itta sunna ko Allah waɗɗine maɗa e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam fa toon tawi paɗe sa juuli to garta juula juma ɓaade ko sunna kalton de mi haala noon ko weeli walla min tawi waɗi walla koni mbaɗami alami haalani ɗum julde te e jamaji he ko gantu ɓaade ko julde kala julde juulande e jama ɓaade ko julde iideji ɗi taw ko gantu kono so wona gantu bowa ko Allah newni ko noon to marhaba ko haɗi ko yanen wona jiya ko Allah yamiri ha gayni walla ko nelaɗo sallam yamiri ha gayni aɗa jogui hattan no mbaɗirɗa e fof yawata aɗa wona noon so tawi on juuloyoɓene so tawi gande koye so tawi on jeehi on jooɗima son gaari e dinguiral he kanko bajotoɗo Mauritanie radio Mauritanie subaka no wiri ala wona noon so tawi yimɓe pommata koye jama aɗa wawi arde mbaɗa tahiyatul masjidi salminago jama yula dar marine walla machallah ko mbaɗa fof kono amma so dinguiral pommugal to sa yettima toon sakketake a julta aɗa wawi julno wonto on duuɓi ɗiɗi ɓaade kanko paɗɗa jooɗo hande waade fof juulon sakkude ala toon kadi fawde ala toon sakkude ala e dinguiral julde fawde ala e dinguiral julde ɗon nde almami arani ha almami ya so almami yi saɗi mbalaɗo ɗo anen toon a faami so tawi an noon ka daɗaɗo a ari walla an mbiɗo aɗa yiiɗi fawde o walla aɗa yiiɗi fawde o so tawi aɗa yiiɗi fawde accu ha almami yaha yimɓe fof mbasa feccito yeeso ma oɗon gandi dinguiral ɗen mbayi walla e an kadi mbiɗo kadi aɗa sakka hade almami arde o almami daraki wonani funnangue ma ko almami wonata funnangue yimɓe ene jaaha ene gaara te aɗa andi ko woni e feltude e yeeso juulowo
Allah sallam bi Naam. so tawi aɗa juula neɗɗo yiɗi feltude yeeso maɗa Naam. yaarimo ala yaarimo Naam. kalnirama noon nan Naam. mbiyamo ala Naam. so nanani o jaɓani Naam. o wi ko mo o felta yeeso ma Naam. yerƴumo Naam. saabu koye seyɗani Naam. nani Naam. batte hakkillaji ko kalton ko bandiraɓe ne jiiɗi haalaji moɗon ne jiiɗi ko kalton ko Naam. kala ko kalɗon hankkadi ko pontoɗo mabɓe ɗo Naam. kono noon kaale ko laaɓi Naam. goto weltaki tan wiya neɗɗo a haali ko wona gonga Naam. taw alna ɗum dalil Naam. ala wona gonga Naam. fummugal so ari hen a sakkata Naam. e jama noon so tawi koye jama Naam. tahiyatul masjid o ko ɗum ganirɗa Naam. kono sakkande julde de Naam. ala so silminama kadi Naam. fukkiɗiya Naam. e an daɗa ɗo a ari tan a tawi ɓe juuli ɓe gayni walla ɓe cuwa a fotte yimɓe ne juula Naam. goto wi ha jettoɗa to dinguiral to Naam. ala faatu galle ma Naam. juula Naam. toon julde oɗon e dinguiral he Naam. yimɓe ne caako ɓene ummogan payga Naam. anda ko julta Naam. ɓe jaɓɓay sajjade ma Naam. ɓe jaɓɓay comci ma Naam. ɓe mbaɗa fof Naam. haqqille ma yeedani Naam. ɗum ɗo fof ko Naam. hokkude julde nde haqqe muɗum Naam. on kalnamani noɓe kaldi on ni kadi neɗɗo kadi no julde nde juldete ni kabirali jeeɗiɗi Naam. e kabirali joyiɗi e kabirali fof ɗi Naam. noon tan mbaɗirta Naam. no julderanɗani ko noon juɓɓirta Naam. so galle ma julɗa so tawi koye dinguirata e julɗa Naam. assalamu aleykum Naam. wa rahmatullahi taala wa barakatuh e ngal ɗo gueɗal Naam. sittan min sowwal ko deggodiri en Naam. ala hoorde hande jooɗo janggo Naam. man sama ramadan wiide kadi ene hoore kadi saggal ramadan ene rewe Naam. fen Naam. hayso wona haram ɗiɓi wonde ko harmi Naam. aɗa rewe Naam. a yoɓani Naam. mbiyaɗa an nafala Naam. misal Naam. so tawi an ana yaati joni jamma Naam. aɗa reweto takkusan Naam. ɓeeɗo aɗa tisbar Naam. ɓeeɗo darima joni ene juula takkusan Naam. an aɗa wawi yettade mbi aɗa juula aɗa jolda e mabɓe takkusan o Naam. hakkillaji mum fala taqilo an tumba aba ko mul abdan ko mbiyeɗon ko Naam. holto neɗɗo ƴetta tan masalaji goɗɗi tan ne julodir taw ha ngaka jinna Naam. ene gas Naam. a wi an aɗa rewe sittan min sowwal Naam. aɗa rewe korka Naam. jomum namdima mbima mbete so tawi neɗɗo ne wawi hoore taw ene rewe Naam. mbiya ɗum eeyi Naam. won funde dambala ko ene gas Naam. mbete hakkille moɗon Naam. an ɗo gonɗa foof an keɗɗo radio Mauritanie o Naam. sa heeɗima dandam de Naam. saɗa wawi joɓa Naam. daganakimo hoorde sittan min sowwal tawa yoɓani Naam. anani Naam. daganakimo hoorde sittan min sowwal tawa ɗe rewe a yoɓani Naam. wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jokken yewtere meɗen e jewon kadi mintaji moɗon no jarten ɗo bato hakkille on feewi yo Allah hokkan wattude mo wuuri Amin. onon bandiraɓe foof Amin. batto hakkillaji e dewe moɗon Allah e onon almuɓe janggoɓe alqur'ana mbatte haqqillaji e dewe moɗon Allah mbatto haqqille e janggugol moɗon qur'ana Naam. mbatte haqqille e zicruji moɗon Naam. mbatto haqqille hawol cheikhuna Ahmad Tijani radiallahu taala anhu Naam. ko watte e maggol ko e gollete e maggol ko Naam. no ceernaji o wirni so tawi ene hawri e sharia Naam. famata bara so hawrani goppe beɗɗo e ladde o yamirani Naam. gandonne kadi zicre ko wiyete subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar Naam. so neɗɗo wi ko ɗum ɗo tan woni zicre Naam. fen Naam. wona ɗum ɗo tan woni zicre de Naam. ko Allah yettirte ene heewi ko Allah siftororte ene heewi Naam. la ilaha illallah so e gueɗe goɗɗe kala ko watte Naam. ene heewi Naam. kono ko ɓuuri tengtinde e zicrullahi tan ñiɓuɗo e ɓernde tan mo ganduɗa kay Allah ene wela ɗum kay ko ɗo gonɗa fof ko Allah weele ma Naam. zicruji ne goodi Naam. ha heewa Naam. badaji ma ha heewa watta rude Naam. kono Allah juldema Naam. ala fen Naam. zicre fof ɓurɗo newanade bani adama e nafde e nafde ɗum Naam. ko julde annabi sa sallam Naam. sa juuli annabi sa sallam nelaɗo sallam wi so tawi on juule am laawol gotol Naam. jiida noon e hadis mabɓe moɓe pepindi Naam. taw jogorani wodde ha laakara Naam. ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi Naam. kadi wona yimɓe namdi Allah Naam. holmo juulat walla holno juldete Naam. ala wona yimɓe namdi Naam. ñaaga kadi Allah kadi yo hollu ɗumen ala Naam. ko Allah tan habri Naam. so won kalnoɗo walla won miijinoɗo Naam. ko Allah tan wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Naam. ko ayi tan aɗa jippi Naam. ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman Naam. kanko annabi sallallahu alaihi wasallam kanko wona kanko windata ko woɗɓe bindata Naam. ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi Naam. wa sallimu taslima Naam. andi kam ɗum kam andanoka Naam. ɓayde ko joni Allah wi ɓe jiwlu e makko Naam. sinde no andano Naam.
e fenaade mabɓe oɗo hadis ko pemiraɗo huccidde ɓe ene so wiyaade e sahabaɓe mbaɗi dental on pen namdi so woodi alkamil ibnul asir walla dabatu ibnu sad sahaba goto namdi on kañum namdi holno min juulata e ma so woodi ko on goto wona dental sahabaɓe ngal namdi sinde ko khulafa'ul arba'ah ɓe namno sallam alayhi sago goto mabɓe andat kono hay goto mabɓe haalani hay goto mabɓe anda hay goto mabɓe kadi habrani no Allah julde Ibrahima kanko nelaɗo o haalani saabu makko ɓe kalani on mbiɓe namdima alayhi sallam holno min julta e maɗa Allah wi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi namɗo nelaɗo wiya ko salatu Ibrahima ɗum ne sell wala wona noon sellani Allah juulani hay annabi goto sowona annabi sallam sifinaade noon e suusde Allah hay goto ala ko waɗi sabu gila annabi sallam nela gila baba adama haa ɗo jarten ɗo ala fof ɗo annabi haɗa juureede walla barkinoreede walla duwaneede so wona e nder duuɓi 900 caggal fergo nde oɗo bone en ahmad ibn taymiyata en fawzani en albani en ngappati ngololi en usaymini en ɗiɗo bandiji dambali ko ɗi gaddi koye ɗi ngani goɓe annabi sallam so neɗɗo wi annabi sallam juuretaki wiyettoyetaki juuretaki ñagortaki ko fen so ahmad ibn taymiyata woni galle so woni mujtahid kala ko wawi bonde so mankini gille makko annabi sallam toɓɓere wotere walla mankini hokkude haqqi muɗum o fen julɗo ɓi julɗo gandu ɓi gandu walla jannguɗo koɓe jangi ko andi koɓe gandi ko andi annabi sallam woni wiyetani annabi sallam wattake wasila walla juuroytaki gon yimɓe woto mbiya ko nafigueji koɓe fasigueji kamɓe haɗoɓe annabi sallam juurede ɓe mbi koɓe nafigueji koɓe fasigueji kuɗaɗi ɓallo kuuɗi ne kay ɗum ɗo kay ɓuuri welde yeddude e wiide lawol tijani e nelaɗo sallam hokka andu mbi on ndemen deƴƴen jeede wata pawɗo annabi sallam juuroytaki walla jokkortaki en kalti so tawi annabi sallam jokkortaki holko addi an sa dirim allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah haalta bama walla yumma adi pande ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah wa rafa'ana laka zicrak teddungal ngal hokki annabi sallam ngal son mbiɗo guetta ɗum e julɓe mbiɗo mbiyatako fasigueji goto e moɗon foof nan haali annabi sallam ko ganduɗa almuɓe muɗum kay ko murti e moɗon tan ha majji kono enen gandi kanko fenan saabu wonde mabɓe wiɓe nelaɗo sallam siyama afdalul halqi wona gonga ɗon gandi mbaɗandi wonɗe moɗon mbiɓe so neɗɗo wi ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan rasuluhu wone mabɓe wiɓe kadi ɗum ko sirku Allah waddata kay goto ɗon gandi mbaɗandi won e moɗon mbiɓe duwawu caggal julde ko bida kewal haal allahumma salam wona caggal allahumma salam ko caggal julde te nelaɗo sallam waɗi oɗon gandi ɗum waɗandi walla faqiril muzammili a kafir ibnul kafir ngel kuɗe ngel bingel cheikhul jaaɗi golu salatul fatiha lawol gol mata wawi tan ɓuuri sittina ha kay anam taw tan meeɗa mbimi neɗɗo wawa yettorade Allah ko ɓuuri juulde annabi sallallahu alih w sallam koye ngalde mal ñaɗɗo nelaɗo sallam so tawi Allah wino allahumma malaikatahu yusalluna ala nabi o heɓɓitima e ɗemgal makko laamgal teddungal ngal o wi kala e moɗon ono julɓe e julɗo yam laawol gotol nelaɗo haalata nde ɗanaki gongani mayani hoyɗitinani Allah juula e makko laabi sappo onon noon hakki e moɗon andi annabi sallah sallam jante walla haale mbiɗon ko yo reɗɗo wi subhanallahi eɓo nelaɗo sallam mbi noon o manno ɗum nde wiya honno mi juulta e ma nde o wiɓe ko subhanallahi walhamdulillah ala wona na mbimi beele nde ɓe nde wiyete hen juule annabi sa sallam de beele nden mbatta subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah o wiɓe noon onon on mbi zicre fof ɓuuri ko subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar
mbiɗon wiide la ilaha illallah نعم ɗum tabita e ɓerde neɗɗo نعم e zicru ko siftorde Allah نعم yi adama siftorde Allah kay kam wala sa siftori annabi sallam نعم wona mbiɗa ko allahumma salli نعم walla allahumma salli anda ko firata نعم e onon wiyoɓe salam ayatal kursi wona duwaw نعم e mon نعم ayatal kursi wona duwaw نعم e mon نعم e wino e wiyoɓe noon ayatal kursi wona duwaɓe نعم sa famani نعم allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum نعم ƴeewi ko neɗɗo wiyo ya allah نعم ya allah o نعم ko ndewɗa hen foof نعم a wi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ya allah نعم a rewni hen huwa al-hayyul qayyum نعم a haali sifa makko a gayni نعم. a wawa haaldaji ma نعم a dowrata ko ɗum نعم walla نعم subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illa wallahu akbar نعم sa wi ɗon tan guila tan Allah mbawi taw jibirinɗa koye ñiiƴe walla jibirinɗa tan koto cofel gertogal ni نعم jibina tan jaaɗa نعم ha guura duuɓi ujunnaji sappo نعم sa duumi mayi ɗum ko Allah wiyanma نعم baraji ma tan nan ɗon نعم kono Allah juula ma weele e maɗa ha juula e ma on نعم. keɓata mbimi نعم ala dewal Allah ala zicre um mbawɗon zicrude نعم. jangtade نعم ko ɓuuri annabi sa sallam نعم yo Allah ɓeydan e yidde faade annabi sallllahu alih wa sallam yo Allah ɓeydan e yidde faade annabi sallam yo Allah ɓeydan e yidde faade annabi sallam cheikhuna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu آمين. o yirlima نعم o yiilima نعم o witti نعم o ƴeewi نعم holko ɓurata ɓattinde jiyaɗo Allah نعم holko ɓurata ɓattinde jiyaɗo Allah نعم ko Allah ene weele e jiyaɗo Allah ha o ɓatti ɗum نعم o ƴeewi o ƴewnimo o ƴeewi dow o ƴeewi les نعم o ƴeewi korka no wuurno نعم no wayi tirde e muusde نعم o ƴeewi zakat نعم no wayi hamnade نعم ittude jawdi ma tan dokkama anda walla ko nandi hen نعم no wayi نعم e ko Allah farlino ko نعم o ƴeewi julde نعم ɗum no wayi hewde sañju نعم yolamo fo laabi joyyi نعم ene wayi muusde نعم. guila e salligal نعم. wayi fof نعم o ƴeewi shahadatu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu نعم wa ashhadu anna muhammadan abduhu rasul ɗum ɗo kam yaadi نعم o ƴeewi ala fof ɗo jettorto Allah نعم so wona hebde annabi sallllahu alih wa sallam نعم o ƴeewi ala anne kadi ko jetto ko keɓrata annabi sa sallam نعم so wona julde e muɗum نعم man salla alayya نعم. man wawi tan نعم. allah bi alayhi ashara نعم ɓaade kay Allah wino koye men malikaji fof ene juula نعم o wi an sa juuli goto Allah juule maɗa laabi sappo نعم an kadi ko poɗɗa julde annabi sa sallam نعم zicruji kay ene guuri ha heewi نعم yadkuruna allah نعم ene heewi zicrullahi ene heewi نعم kono hono so julde annabi sallam mbimi wodani نعم subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illa nelaɗo sallam yiino ɗum نعم Allah kay nanino ɗum yiino ɗum نعم haalino ɗum نعم kono haalade sa wi subhana rabbillahi kamɓe kadi ene wima ɗon subhana bamma نعم la ilaha illa bamma نعم ɗum نعم abada نعم kono allahumma salli نعم ala sayyidina muhammadin نعم Allah juule ma asar نعم ko jiɗɗa hol coowi ɗum ɗo ene tabiti e ɓernde e tabitade e ɓernde cheikhuna Tidiane radiallahu taala anhu نعم ƴeewi julde annabi sallam nde ƴeewi ko ɓurata e wawde yettinde نعم ƴeewi ko Allah ɓuuri yidde ala fof annabi mo Allah neli نعم taw wiyani yumɓe muɗum ñagude Allah tuubo yafuya نعم gila e adama نعم fatalaqa adama min rabbi kalimatin نعم fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim نعم wadam haali ko ɗon gandi نعم rabbana zalamna anfusana نعم. wa lam taghfir lana wa tarhamna annabi nu نعم ya qawmi astaghfiru rabbakum نعم innahu kana ghafaran نعم ha watti wullitade نعم rabbi نعم inni da'awtu qawmi laylan wa naharan نعم falam yazidhum du'ai illa firadan hono no amni نعم ceerno ƴettoto ɗo noon mbiyata wona نعم min mbaɗa nodde on faade Allah نعم. ala fof ko nan toon sowona ƴettoje ɗe نعم so nanani kam ƴettoto نعم ngare ndewe Allah نعم annabi nu wonde nde yimɓe mume callo mbiya ko yo mbare نعم walla min so mboɗo wawno tan mbara ɗon ko cikkoto walla نعم ndewe Allah mbiyon aa نعم o koni koni نعم so wonti kay ko ƴettoje nan toon نعم on jetta Allah ko jiɗon ma waɗi ponde نعم ha نعم na ya Shuaib نعم ma nafuka kasiran marɓol نعم nabiyullah Shuaib نعم ya Shuaib sinno wona ɗo min teddinma نعم walawla rahduka la rajamnaka kefere mbini نعم mbiya tan de ko mbiya Allah نعم ɗum sinɗeɗo Allah نعم wonti bone نعم wonen so mbiyama jagge lawol Cheikh Tidiane tan gari نعم hokke ɗon نعم holko wondi on hen alah sallam yinere Cheikh Tidiane hokkama to hokkama ga hokka ga نعم encore Cheikh Tidiane hokka ko نعم goto fof ni ɗum bammu wiya koye bamma نعم
mo bam hokkaka eni ɗum Cheikh Tidiane jaggi lawol ngol an hol ko hunde ma hen woto neɗɗo natirta e julde wiide ene yeddir lawol Cheikh Tidiane ko mbaɗɗon e jawahirel maani ko Cheikh Tidiane waɗe jawahirel maani ko hay alif goto guitta hen ko taari jawahirel maani ko rima ko e safina to onon de kalta ko Cheikh Tidiane Cheikh Oumar de nan ɗo ko Halpulaar moɗon ni guite ƴeewa goppen toon bacci hakkillaji moɗon e ko haalete ko e ko jiran ɗon ko so tawi Nelaɗo sallam haali wi afdal ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illa allah o wi min ɓuuri on famɗude kadi bakkatuji kono ñalawma fof mbaɗa ɗin sudoɗo Allah ɗo saabu ina mara tan walla 100 marratin ɗum ɗo Cheikh Tidiane wi ni to tenkiniri ɗum juulde e anabi sallam fodde sa juule e makko Allah juule ma ko ɗum de woni lawol Cheikh Tidiane mi wiya noon Tidiane anke fenata walla jinata walla watta ɗum walla watta ɗum kono amma Nelaɗo sallam ko haali ko e ko Cheikh Tidiane haali tindin ma e lawol he ko ɗum kam hay sa yeddi ha yedde kine ba ma tawi ala ko guitta hen ala ko mbawɗa hen astahfirullah ɗum yedda e lawol Tidiane yo mbiya yeeyo Allah wiyane ɗum subhanallah astahfirullah on tawi subhanallah ko Allah waɗanma mbimi ko sawi subhanallah ko Allah waɗanma subhanallah ko sennude Allah senade wonni Allah astahfirullah kadi ñagano hoorema subhanallah ko Allah nafata kañum wona an sa wemani astahfirullah ɗum ko an nafata subhanallahi ɗum ko Allah waɗani ay fel ala ko ɗum dañɗa hen fata mbubunade hinere maɗa astahfirullah kam bakkuruji ma mumde subhanallahi wala la ilaha illa ƴeew kine maɗe walla wuro ma ko ƴeewa bubunata hen oɗon kalne jamma yano so kiki ɗe astahfirullah nafata ko an la ilaha illallah wotude inde Allah nafata ko an walhamdulillahi nafata ko an nani ɗum ɗo fof so tawi a rendini a wi ɗum ga astahfirullah ala ko nafatma ko mbiɗa subhanallahi alhamdulillahi la ilaha illallah wala akbar taw astahfirullah makko nanɗon arani ko nafat ko ɓuuri heewde so tawi aɗa nani julɓe annduɓe julde ɓe annduɓe surtout julde ɓe kala nde ɓe juuli heɓe gayna ɓe wi assalamu aleykum ko famɗi fof jomum ma wi astahfirullah hade mum yahde dowuji keddiɗi Nelaɗo sallam ko kañum hokki wirdu caggal julde mbaɗa subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wona ko ni kono kay nde wiya yo juule e makko nde kay kam ɗum ɗo kay ari so tawi ko ɗum ɗo ɓurno ko hannuma haalande julɓe ɗum ɗo so tawi kadi ko ɗum ɗo ɓurno ko Allah wiyata yimɓe ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi jeede kadi on bandiraɓe am Fuutankoɓe on seereɓe waajitoɓe wimo wi on ndene koye mon ndene koye mon on sanɗo yon borgo sanɗo yon tow caggal ma e kon sanɗa yon caggal ma e kon mbimi wirgui ndiyene koye moɗon ndiyene koye mon ndiyene koye moɗon ndiyene koye moɗon mboɗo kalne kam haala seereɓe moɗon e yeddirde min ala to ɗon kaala haala seereɓe moɗon yiyata koko laaɓa ɗon walla ko ganduɗon walla ko toɗɗi on kono yeddirdemi haala ɓoɗade ko kalmi diine oɗon jeddiram seereɓe moɗon so ndenaki somi haali ko gandumi e seere moɗon ko walla ko mbaddumi e seere mum ko hay ko janggunɗo ko on ɗo coftu toon jiya toon o nani mi ɓooyi hartade on goppe ceerno wi Qur'anul Karim so tawi haalama min mi haali min jaabumi e Qur'anul Karim woto jaabumi ceerno wi bajjogi ceerno jogorɗa ni jeede takkitingel ɗo haalde ngel o mona wayla ɗo inde makko o wiyete ko Demba Sow o wi o andi inde makko o wi ko Demba Sow o wi caggal ɗum kadi mi heeɓi ɗo kadi audio makko kadi ko Diallo o yettete kadi kadi ko ɓuki jeyode e jeeya ƴetta ɓuki jeyi an kadi jabbe hoore jiiri aɗa andi kadi so tawi wonano ko majjere maɗa walla ka malkisaɗo an kam kala ko janggunoɗa e ɓuki jeyi Allah bonni so tawi ko ɗon tugnoriɗa so tawi a waɗi sababu a woni sababu ha seere maɗa mbiyama jinnaɓe mon mbiyama an hono ko jangde ma nafata somi andi noon am jabadema taniraɓe nan ɓuki jeyɗo kaɓɓet
Naam. Ko yayi. Nalan bibbe kay. Naam. Te wala hal bar non de mbi mami ceer seere be mabbe. Naam. Ben so mi haali jaddata. Naam. Anon ya. Naam. Ko nay da fu mabam. Naam. Ngacce haalde. Naam. Kon ganda. Naam. Ngacce haalde ko on mbawa. Naam. Ngacce haalde ko seere be modo cuusa haalde wala mbawa haalde. Naam. Wala seere cuusi en deƴƴi. Naam. Jedon. Naam. Wassalam. Naam. Ngal do bangal yew. Naam. Woni jabana jogasi wona wodon jogi al jogi al farugal. Naam. Al jogi. E bandaraɓe yewtere moɗon ari ha ɗo. Allah jarama on jarama. Yo Allah hokku en wattude mo wuuri. Amin. Kala ko hoora ko ko moƴƴi hen ko yo Allah ɓeydu ko fewani hen ko yo Allah timmitina en. Aɗa yarlo aɗa yaafo noon. Wona korka de rima tan da yarlima yaafimma de. Wona noon. Golle ma taw moƴƴini hakkude ma e Allah. Moƴƴina hakkude ma e bande en. Hakkude ma e Allah o so moƴƴi toon selli hakkude ma e bande en yatawaɗa moƴƴina. Hakkude ma e Allah selli hakkude ma e bande en sellani ñaɓi ala ko nafat ma. So hakkude ma e bande en selli hakkude ma kadi Allah kadi moƴƴani ala ko nafat ma. Fof yada hakkude ma e Allah moƴƴa hakkude ma e bande en moƴƴa. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Taggal salminde e juurade dendagal seeramɓe ɓe ene nafta l'islam o ɓe ene jewta e l'islam o mbatta hakkillaji ko seeramɓe kalanta ko wona o ceerno tan min gondi walla o ceerno min ala. Kala ɗo goonga ummori jagge kala ɗo goonga ummori jagge tawi ko Allah gonan ɗon nani radio fulɓe min kam mi wino hankkadi ko radio fulɓe mi cikka ɗon ko radio julɓe kono hankkadi ɓaade kay ceerno Habibou ari haali ko ndeke kon julɓe hankkadi heddima noon heddi banggal ramatel aduna ramatel aduna ɗon ɓaade Ousmane Diallo nan ɗon ene ngati ɗo mo wukkit o ngata se mo sol awran ka dañde ko ngata Diallo jarama no fewi dendagal abduno fof eɗen ñaago ɗumen yafuya eɗen ñaagano ɗumen moƴƴere yimɓe meɗen kadi wonde Amérique leyɗele ɗe e musibaji gon toon ɗi yo Allah danduɗe ɗin yo Allah ñippane musibaji ɗi yo Allah ñippane musibaji ɗi ɓe jeeyno wiide so ala safi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ha janggo mbatten yewtere wonde inchallahu taala tawi wona julde.